Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandiraɓe min calmini on min mbi on kadi bisimilla mon e tufde mon radio Kokorikoo international radio Kokorikoo noon international e jogi hande weltare mon awri ɗo e giɗo sehil ngenndiyanke wa caaktoowo kabaruuji député Mauritanie gandiraɗo Ibraahiima moxtaar saar Ibraahiima moxtaar saar ko neɗɗo jannguɗo gonɗo cuusal dariɗo kaɓaɗo cokonoɗo noon e waktuji jawtuɗi ha ɗesi heddade mum kono Allah sorti fittan ndu ɗaccimo omo wuuri omona e nder leydi Mauritanie omo haaɓe haqqe makko omo haɓane haqqe leñol ngol omo darnial darde leñol ngol ewa dañande leñol min woni noon wona hunde wemde a darata kaɓeɗa ha tampa taw wonɓe jiyata ndewnaten ko ñiŋoje sa wodditimo ɓe bonnita sa ɓadima kadi ɓe deƴƴa ɓe jalanma sa yeehi tawa beltaki goto fof noon foti tan ko wadde ko foti wadde ko heddi ko aduna ñawata Allah ne seedi darde ko dara e ko waɗa foof oto bonɗo Allah tan noon wiyete min noon mbaɗa siftoramo e ceylagal hakkude amen min gandodiri ko guila 1980 on saaha omo waɗa stage uji makko radio ji e nder radio Sénégal ɗo ko ɗo min gadi hawrude min gandodiri min gollodiri min jindiri min jokkodiri ewa kadi koye musidɓe ɓurɓe tidde on saaha kanko e musidɗo men Ali on Touré Dia on woni no ni professeur université jangguinno ko sesti e kanko e Ibraahiima Bakum e yantude e musidɗo men ne wiye Siley Ndiaye o nanton radio Sénégal o ɗum ɗon noon 80 81 koye nden hitande o fokkiti o fayi Guinée o waɗo toon kadi stage makko e radio Conakry Siley Ndiaye kañum faati to France to guila ɗin duuɓi emin jokkodiri goto men foof en yiya goɗɗo on ene nana ɗum enen famini kadi darde muɗum ɗo jooɗi fof kadi ne siftoro ɗum so ha laamone kadi walla so haalnaka saaha sa fof konngol mum woto inde mum ɗum ɗon noon ko noon tan yaari ngenndiyankoɓe ne keewi e Mauritanie ene keewi e Sénégal ɓe keewi aduna he kono ɓurɓe teskinde e o saaha min gondi walla ni hayso wona ɓurɓe teskinde e aduna ɓe min teski ɓemin gandi kam min gollodimo men min liggodimo men eɓe keewi no feewi hono kanko Ibraahiima Sarr Ibraahiima moxtaar Sarr kanko Seydou Kane yo Allah yurmomo yaafomo Murtude Diop yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum kono noonne kadi Amadou Oumar Ba en to ene e Mauritanie e ɓeɗo fof ko andanoɓe hay sanno ten Youssouf Gaye en e jiggo tafsir en e ko nanallaji ɓuuri hewde ko gollodira hay sanno ngenndiyankoɓe on banggue to ga enene kadi Mamadou Aliou Modibo jaaɗo ko nokku men biyeteɗo Cameroun ko professeur Alésia université Alésia ɗo wonno ko Alésia wonno mbiyan noon ewa kadi e docteur Oumar Ba en e woɗɓe Samba Ndaw en ɓenne kadi gollotnomo o to banggue Amadou Tidiane Jamli en Aboubacry Deme en Mamadou Souley Ba en e ɓeɗonne kadi gollodama ko golloda e halpulaar ragal ha ɓamto ha yaara yeeso no weewi min mbawi wiide e fedde kawtal janggoɓe pulaar filfilde e windere e nder France wonnode Bordeaux ɗo kam ko ɗo ɓeɗo tawa kono ked pelle keddiɗe foof ko ɓuuri hen hewde hayso mi wiyani ko kanƴe foof 81 2 3 ha 4 ko Murtude Diop Aboubacry Deme Mamadou Souley Ba e Samba Ndaw e min darni ɗeɗon pelle guila Compiègne en ha e Bordeaux en ewa ɗo ala ha e Havre en Rouen en Arpajon en Elbeuf en ewa Étampes en Orléans Compiègne ewa e nokkuji kewɗi e nder Paris e Boulogne en ɗum ɗo fof koyɗe amen darima ɗon gam uddide duuɗe jangguide ɓe ɗon en faade Montarchi en e guure kewɗe somin limtani e on saaha ko nden leydi ndi dilli lambaji puɗɗi fiyede yimɓe puɗɗi ñantorade hankkandi no bindol janngude e jangguinde finde e findinde leñol mum ko ɗin haareji noon goni gonaɗo ɗo hannde ɗi ganduɗa yo Allah yurmo ɓeɗo maayi ko nande Aboubacry Deme en ko nande Alhaji Mamadou Souley en ko nande Seydou Kane en Murtude Diop en ɗum wawa limtude ko yeehi hen ko kono ɓe jeeyi hay goto mabɓe yadane gacce ko wuuri kone nana darti e darɗe mabɓe nana sirgini nana jattini nana haaɓe e goto ma fof to woni e nder gaska mum to e nder qabri mum to so tawi jiiɗi moƴƴinde konngol ngol ewa so tawi goto mabɓe darimo sirginini ko kamɓe foof way kono koɓe yaaɓe kono ɓe gona wirniɓe ewa gille men e mabɓe miijoji men e mabɓe cehilagal hakkude men e mabɓe wona mayde ittat ɗum hayso ɓooyi juuti en jejjittano ɓe goni ɗo kono noon ɓerɗe men ceerata e goƴaji miijade ɓe e guite men ne kadi ceerata e gonɗam e miijoɓe ɗon yaaɓe ɓe jarani gacce
e kadi haade noon kadi neɗɗo ɓurde mantude mayɓe haade wuurɓe heddiɓe ene ɗo en ko nande Ibraahiima Sarr en e woɗɓe waaɓe noon ene poti kañumen siftorede daranede no ɓe teddinirte ni kamɓe mayɓe mbaɗane ɗo kirɗeli ñalawmaji eɓe mawnine te koɓe mayɓe koreji mabɓe nan ɗo ɓesguji mabɓe nan ɗo rewɓe mabɓe nan ɗo ɓiɓɓe mabɓe nan ɗo hay goto e ɓeɗon mawninoɓe ganda no ɓeɗon guurdi ganda no sukaɓe dañiri paɗe ganda so tawi janggi ganda rewɓe mumen hono guurdiri e ɗiɗon duuɓi ɗe worɓe men jeehi e ɗum ɗon ko hunde yurminide e leñol men ngol manta tan ko mayɗo meeɗa mantude guurɗo ko nande Ibraahiima Sarr de pour teddinede mbaɗane ñalawmaji mawɗi ewa calmine teddugal mumen fof dokke hayso won ɗo taatino e aduna neɗɗo wawa timmude so taatimo yejjite saabu darde ndeɓe daari nde eɓe koɓe gaawi ko fuɗi wuuri ko ɗum woni hande ko yeyete e leyɗele he e adunaji hen hay sanno nden kam sikkene wonno ɗemgal jangguetake onon arɓe ɗo e leyɗele tubakoɓe e yiiɓe hande tubakoɓe ɓe guuri ni e yiiɓe hande leyɗele jaaruɗi yeeso ɗe no jaari ni ala ko nawiɗi yeeso wona janggude ɗemgal majji darade hen e ɓesgu fof rentude faama so tawi ene liggo e leydi e walla ne liggo e place wona hoore mum liggonto ko leydi ndi jogui mum gueɗal leydi ndi jaɓɓata jamma ñalawma ndi jarta koyɗe ma ndi ganduɗa aɗa mahin kuuɓeji ma addon hen auto ji ma ndiɗon leydi ndi ganduɗa aɗa halfina ko hettere leydi maɗa deke jomum ne foti wattude hen haqqille so tawi on jii hande Palestine en nana kaaɓe e jamma ñalawma Afghanistan en jii Pakistan en jii hande Irak en Iran en Syrie en nana kaaɓe e jamma ñalawma Liban en Tunisie en Maroc en Égypte en jomumen nana kaaɓa wona politique o rendini ɓe rendima ko leydi ndi goto foof ene tiiɗi ɗum e mbaadi mum ene tiiɗi ɗum e pellital mum en tiiɗi ɗum nande ko ɗon woni ɗo jibina ɗon woni ɗo hoore mum adi fukkade ɗon woni ɗo yaari tepte enen mbiyata tete ndeke noon ɗum ɗo ko hunde mawde nde ganduɗa jomumen mbawa yejjidde mbawata yejjitande en ko ɗum ɗon no waɗi noon so tawi ɓeɗon kalamo darimo ha hande cuddimo leppi leydi e nder leydi mumen ɓeɗon foti ko yettanede Allah so tawi en ƴeewi murtuɗo no way wonirde ladde ni Seydou Kane no way wonirde ladde ni ala mabɓe foof maayiɗo ladde artira goto mabɓe foof hayso maayiɗel ɗene ceeri ta fof ɓe maayi koye nder leydi Mauritanie koɓe jinno leydi ndi ko holliri saabu mbino tan ko ha gaska hay goto mabɓe woppata hay goto mabɓe woppani ɓe kaɓamo e ladde ɓe cokamo ɓe kaɗamo artude kono goto fof maayi nana hippi e leydi muɗum nana leeli e wuuro muɗum te kadi koɗo yinno wonde ɗo koɗo yinno ubbede ɗo ubba hayso woni refusé Allah haaji Allah artiri foof jomin garte gueɗe mumen ɗum noon min jettinaɓe Allah ko nandi to ene kadi Aboubacry Déme en Yero Doro Diallo en eɗen gandi ɓeɗone kadi o darinoɓe jamma e ñalawma e banggue Sénégal o Cheikh Fadil Kane en anani ɓeɗone kadi jejjittake Mamadou Souleiba en ɓeɗone kadi darimo darde tinɗe e banggue pular e pulago muɗum Ablaye Diaw en e woɗɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ɓeɗo fof eɗen ciftoro ɗumen ko yimɓe darinoɓe jamma e ñalawma ha pular wawa yardu yeeso ɓeɗonne kadi ko mayɓe kono gona yejjitaɓe kono kadi ɓe gona siftoraɓe no fewi e yimɓe men ne jurmini wooda ɓamtaɓe wooda woppaɓe ɗum ɗon o bandiraɓe ne potti tinnade ganda aduna o e ko tindi tan ko daari ɗo neɗɗo woni ɗo e saaha mo woni o waɗa tan koko wawi ko so natti wawde yawti leydi noon wona goto mata ɗum wona fuɗɗuɓe ɗum ɓene kadi jogori dakmitade hen saabu en jii guerruji jawtuɗi guerruji Indochine en guerre 14 18 en 39 45 guerruji Algérie en e ko maayi hen ne heewi e maayno ko beele enen danda leyɗele mumen beele leydi ndi ne heeɓa ndimagu ne heeɓi ndimagu caggal mabɓe kono ɓe tawtoraka kono ɓe jarniri ƴam cagatagal mabɓe ɓe jarniri leydi ndi pellital mabɓe ɓe kaɓama ha ɓe maayi kono noon leydi rimɓi so goto men hande fof lelimo goto men fof leliɗo hande suudu mum walla ne jooɗi yeɓa télé mum walla ne jaggi téléphone mum ne haala ko saabu ɓeɗon maayɓe tinɗe hon yejjiteɓe maayi potani yejjitede ha tegde ɓeɗon soppanɓe en ewa ɗeɗo kooce gonɗe lawol soppuɗe ɗeɗo leɗɗe ɗeɗo jullaji ɗuggitɓe kala ko bonanno e lawol ha lawol ngol fof ɗaati mbaɗɗen rewde hen en doga hen eɗen dippa hen en dogna hen auto ji men enen suwa men rew men ala poñɗi gonɗi ɗon fof ɓe dimɗini deke noon ɓen ko potani yejjitede ɗum noon haadi ko Ibraahiima Sarr ari ɗo hannde eɗen calminama haade men wadde makko yewtere no jiɗirɗen ni inchallah taala ma en mbadde makko yewtere so Allah jaaɓi en calmini bandiraɓe tawtoroɓe nde ɗo yewtere fof kono en calmini kadi musidɓe ɓe min kawruno to galle Habi Zacharia
e notango ba makko Cheikh Ibraahiima moxtaar saar yande musidɗo men Ousmane Diagane en yande yoro so ganduɗa jeeyako wulluram yantude Siré Bambaɗo e Mayram Kane oɗon gandi Mayram Kane ne ko mbarodi dariɗo jamma ñalawma huulani dow huulani less huulani jamma huulani niɓɓere en daari kadi ne waɗa hen haqqe muɗum e ngenndiyankagal banggue pular e darde Mauritanie heptude ɗum ndimagu mum e daranade haqqeji ɓittaɓe riddaɓe ittaɓe golle mumen ɗumen mbara ɓere ɗumen mbara eɓe ganduɗa kañumen kadi gonta nattu leydi Mauritanie walla ni kañumen ko maɓe nani janale men dow kiitede Mauritanie oɗo Mariame Kane kadi ne tawtora ene tawtora Amassi Gawlo onne kadi ko Gawlo dimannajo mo ganduɗa kadi yimɓe ne batte mo haqqille ko cukalel laaɓa juuɗe ɓeɗo foti tawtora e nde ɗo hitande Haby Zacharia waɗinimo e oɗon ñalawma 1 lewru janvier 2017 ɗo enne e Paris eywa min calmina emin juuro emin mbi onne kadi bisimilla moon e radio Kokorikoo ala min mbaɗal sowona min panon ɗo hono oɗo ngenndiyanke Ibraahiima Sarr ɗirniɗo hono oɗo ngenndiyanke bamum Afrique e banggue nunɗal e banggue darde e banggue silminare e banggue jattinare banggue jambaragal banggue cuusal tampunoɗo ɓurnoɗo tampude e kala cokanoɗo e Afrique hoto Nelson Mandela jimol ngol waɗe mum woda komin ketti noon haade mon heɓoyde e hettoyade emin ɗon kadi ɗo goto mum foof yo Allah weltinima kanko Ibrahima Sarr kadi en jettam e ɗeɗo jime ɗo waɗi inchallah taala بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم haytano Adama lewru 13 ɗiru ina jalba mbeelu mum ina amari dow ndiyam so ɓen pejje carima ndu naayo wuro fof ɗanima ɓerngol jam fof ina deyi so wona ɓaydama ronki ɗanaɗe o ɓiñi hakkille diinaɗo hakkude galle o hoyni lewru ndu o wi jamma o ene heddi ndami ronki ɗanaaki ar umaram oto ɗanomi ɗanaaki tunganam cewɗi ndasana kam karlaji yewta kam no kewɗa wadde ni daranam jontaɗo o filitanomi golwole madiba mo yeeso madimamo kunu ɓinguel noseki fanni kañi gaɗɗa haari bakan histoire mo ngam geggi coorima ladde Allah e jeerede ɗo ɗo ɓalli men cemodiri ina kallodiri kaƴodiri haɗani mbeɗe miijo ma hakkude leydi e asaman won kam dilli yidde hettade sawtowol ma wonkimane kayne jaabima poofani meɗen ndenti aɗum fof dartimene hetto yawno guinanangue ngue arani riwa en yawno guinanangue ngue saraki guesako ha e nder duɗɗi cukkuɗi colli nana keɓano dawol koɗe jiiloyo koɗe ñamil ɓikkon makkon ɗiɗi mayo ne kayne kettima ɗi batti hakkillaji cerel nangue bettata dawol jaltaɓe ne kayne humpata tungu kadi jima jontaɗo o yaada ndere mbiɗe siftoro ɗo Mamadou Mar Sisale jogu puccu e silmane kañe ɗiɗo ɓe ceertani ɓinguel Booli Kane e limane Dimat Moustapha Booli e Diasak mo Mbagni Baba Leñol